assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on juuram en garti hande émission men Ganndo Jaraale mo jaadaten hene mawɗo Abou Diop enen jogui toɓɓe tati mi porɗen yewtude émission he toɓɓere adinde ko résultat ji suɓgoji diwanuji jaltuɗi men kal aussi e grève aji gonɗi ɗi joni e nder jangdi Sénégal e nder école aji men kal aussi e délégation CEDEAO en fada hande to Burkina Faso mawɗo Abou Diop a salminama. Salmitama Seydi Diallo en calmini yeeɓiyankoɓe Piindi TV sugayde mawɗo debbo hene gooko en jetti ɓe ganduɗa ko kañum goni joguiɓe kaɓirɗe ɗe eɗen ñaago Allah jaam e cellal kisal e ɓamtare. mawɗo Abou Diop suɓgoji diwanuji altini dimanche 23 janvier jowtuɗo ne yaltinde ko ɓuuri hewde e Sénégal naaɓe nen kollir ko Benno Bokk Yakar woni lamɗo leydi o koko perti e diwanuji kewɗi te eɓe kollir ko pertugol élection mabɓe o en hollir ko Sénégal naaɓe koko natti jogade yakar walla yiddi mawɗo leydi ndi président Macky Sall ko kalanta yimɓe résultat ji suɓgoji diwanuji. A jarama ɗeɗo toɓɓe en kalino ko adi jonde men ɗo wiide toɓɓe 63 ɗe Senghor wanno caggal nde itti Mamadou Dia waɗi référendum ɗen toɓɓe muusde ɗe jittaki sona hikka donc 63 et 23 woɗɗodirani kono duuɓi ɓilima hen ɗeɗo toɓɓe eɗe kewno caɗele no fewi ina anda no fewi a haali joni to banggue beele ko yimɓeɓe ganci mawɗo leydi nde ko nandi hen kono yimɓe poti ƴewde goho no yimɓe jaltiri ko gootini e ɗeɗo toɓɓe législatif wayri waade ni ɗum ko banggue kewal ngal e gueɗal ɗimmal ngal landaji ɗi dendugol mumen landaji ceerediɗi ɗi dendugol mumen e doole ɗe jogui ɗum ina jaa hen gueɗal keddigal ngal kadi ko landa mawɗo leydi ndi listiji goɗɗi ɗi ɓe jamiri yo mbaɗe liste parallèle ɗi ganduɗa ɗo maire o totte kayit Benno Bokk Yakar goɗɗo nan ɗon salo ƴetta liste landa goɗɗo adda waɗa hen ɗeɗo gueɗe tati ndendi gusti ha joni doole mabɓe kono fode so jeeyi to nder toon so ƴeewi jencude ndi ma en taw ko gonga opposition ngabbi no feewi kono kadi kamɓe ne wonko ɓe dañi sababude ko keewal woote yimɓe o keewal woote yimɓe ɓe askata wawi artande en e caggal élection ngaji woni résultat ji baɗaɗi publié Benno Bokk Yakar ko dañi yeewi askan wi e heddiɓe heddi e eɗen mbawi arde hen kono ko no mbinomi nani ni liste parallèle o ene usti doole mabɓe no feewi ko hundeji kawniɗi saabu so tawi joni wonano yaaduɓe ɓe e département taw ko ɗiɗo ɓe fof koɓe APR nden hande tannoɓe jani sen dokki joni yeeru ɗo e département Podor par exemple dokketen yeeru sa ƴeewi commune Pété ko APR hawi APR donc so tawi wona APR ko goɗɗo yaadno ene wawi ɓe mbasa wadde mbiyen hakkude Djimi Mbaye e Moussa Thiam sa ƴeewi Mumba joni hakkude Sadil Ndiaye en eɓe ganduɗa ko kañum goni hono Ibra Birane Wane en Mumba kadi ko APR naɓe jaadi sa yeehi joni mairie hay sona APR naɓe jaadi Ibrahima Abou Guet ko ballidiɗo Aboubacry Sow ayi sa yeehi joni Dumga yeew tan dokkumi Dumga keesi Boussa Ibrahima Gaye kamɓe foof so tawi keesi Boussa gonno ɗon ha wama Ibrahima Gaye hawi ɗum ko ha joni ko Benno Bokk Yakar so opposant wonno jomum yahat sa yeehi joni gamaji hakkude Harouna Aɗogal Diallo e Boubacar Ba sinno ɗon kadi ko opposant goɗɗo wonno ɗon kadi doole mabɓe jat ɓe fof ko APR en kaali haala doɗel en kaali wonɓe ɗon ɓe Modou Bassirou Sall e Oumar Ndiaye wondude e omo ganduɗa kañum woni Amadou Niang impôt domaine nawɗo o sinno ko opposition wonno koko yadatan ha laaɓa sa ƴeewi joni e ko nandi nde ko nandi hen gollere hakkude Adama Diallo e omo ganduɗa kañum woni Mamoudou Deme sinno ko opposition wonno yahat mi anda ko wurtiɓe hen e waalalde hakkude Moussa Sow e Saybatou Aw mi raɓɓikino ɗon no heewi Cheikh Oumar tonto Demet e Mamadou Elimane ɗon fof ko yimɓe APR naɓe mbaɗi liste ɗiɗi ceerti ranewo joni Amadou Dawa ƴetti département ji tati e conseil départemental te ko APR naɓe poɗodiri mi anda ɗo mawle ndi ƴetti ɗum ɗo kono so tawi ɓe dañi caɗele ɗum ɗon wawi jeede hen ha waɗa yimɓe woɓɓe gedda jeeya e landaji goɗɗi ɗum nan toon ko heddi en ko noon en kalino joni so banggue jencude
en kaali Benno Bokk Yaakaar dañi ko daade million e temedere e capantati e ɗiɗi ujunere e temedde jeenayi e nogas ɗo so ƴeewi ma en taw ɓe kawa ka yeewi dañi capanɗe ujunnaje nayyi temedde nayyi ujunere e capanɗe jeetati tati temedde nayyi ujunere e capanɗe jeetati tati e temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeetati dande sa qimi muɗum joni to banggue jenccudi Benno Bokk Yaakaar dañi ko e nder temedere kala capanɗe jeenayyi e nayyi piccal jeegom yeewi dañi e nder temedere kala sappo e jeeɗiɗi piccal capanɗe nayyi e jeenayyi to banggue dande sen gatte banggue département ji eɗen gandi département ji ɗi Benno kañum dañi hen capantati e jeeɗiɗi département hawi yeewi askan mbi hawi département ji jeetati wasa noon hade recouraji nana mbaɗe waɗa ko wayloyi hen to banggue commune aji e nder temedde joyyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi commune sa ƴeewi Benno dañi e nder hen temedde joyyi e nogas e jeeɗiɗi wadde ko heddi ko yeewi dañi ɗum won noon recouraji ɗe mbaɗa ɗo soit taw yaltude wadde sa ƴeewi to gonga ko wiyete ko hono opposition ngabbi kono kadi keewal yimɓeɓe hokki fattange Benno Bokk Yaakaar ha waɗa ko dañi kono noon ɗeɗo toɓɓe to banggue guyka peññinaka banggue taƴ endemagal jañgal banggue carte coodaɗe wayi wade ni saabu kadi ko addi hen saɗede wonde ko dennagal ko wone dande maayo ko kamɓe fof eɓe gandi Sénégal e Mauritanie maayo wona kewol ne joguiɓe carte d'identité ji Sénégal nana Mauritanie en jogui Mauritanaɓe jogui Sénégal naɓe joguiɓe carte d'identité ji Mauritanie so wooti yonti ne gummoɗo no gootoya so wooti yonti ɓe ne taccana ngawa hade noon wowno ko kamɓe wonnoɓe e parti laamu ɓe eɓe gandi peeje mabɓe noɓe mbaɗata makaji mabɓe taw opposition famani ɓe lummini yimɓe ɓe gadda ɗumen goota hikka ɓe kaɓe koye maɓɓe ɓe certi habsa haalo pulaar mbiyata suuɗade mo suuɗatno ko hebbinde copoƴƴi ɗum waɗi ko wayno waalalde demet dañi caɗele police aɓe gaddama gendarmerie addama en jii ko wayno Kanel waɗi probléme uji kamɓe ɓe gandi noɓe gujittuno jafoɗomi konngol ngol ko élection gonɗen carte mabɓe ɓe cali yo ɓe taccu nga goota ɗum addi caɗele mawɗe no feewi transfert woni yimɓe woni ittaɓe Fouta gadda ɗo gooti wadde ɗum ɗo waɗi saɗede mawde no feewi to banggue coggu yimɓe noon en jii nokkuji kewɗi ɗo jomumen jeno ha mbiya ko kañen gañi no ɗamini jamma ɗo courant coupé ɗo kesuji jaltine ɗo mandataire en coode kalis ni yimɓe ne coode fof waɗa e poste muɗum ɗum ɗo feeñe ɗeɗo toɓɓe ko toɓɓe ɗe ganduɗa koɗe basal to banggue ngaalu kono kadi koɗe basal to banggue dawgol sababude démocratie o ala guila e parti au pouvoir ha e opposition ɗum ɗo ko musiba so tawi suwaka janggo koko addude caɗele goɗɗe taƴam ende magal kadi naatti hen no mbiɗen joni ɓiɓɓe yumma ɓiɓama jiidima e baaba ɓiɓɓe baba men jiidima e baaba walla jiiɗi baaba denɗiraɓe e israɓe ɓeɗo pooɗodiri politique o yawti kono mbawi gacce jogani hedda ɗon e mbawi enɗam jogani tajji kono enen mbawi wiide ɗiɗo haalullaji powiɗi e dow mawɗo leydi ndi président Macky Sall hani e landa makko omo wawno ɗum safrude guila e adana so noddino ɓesgu makko foof eɓe kalda eɓe mbasa wadde liste uji parallèle kamɓe foof eɓe jaada ɗo gotel eyyi sa yi joni sen dokki joni yo Tambacounda soɓe sinno ko ɓe dewduno joni wattano saɗede kono ɓoccitemaɓe ha pesdaji goto ƴetti sa yi joni Ziguinchor yew dokketen yeewi askan mbine jogui doole ne wawi hawde toon kono noon so tawi no Ablaye Balde gartanoɗo e mabɓe yante e mabɓe o ɓe dolni ɗum ɓe dokki ɗum doole ɓe ƴetti Benoît Sambou en e duuɗo kamɓe fof ɓe mbi yo jaggano ɗum ina wawno ɓe mbasa yaade saabu sa ƴeewi joni ko yeewi askan mbi dañi Ziguinchor kono wayi hewde ni sa ɓeti ko Benno Bokk Yaakaar dañi ko a ɓeti ko Ablaye Balde dañi ko sa andi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kamɓe kawanno meeyo wadde wasde rendude nde ɗum addi ɓe saɗede no feewi ɗum ko hunde nde ganduɗa no hulɓini mi anda miijani ɗum mawɗo leydi ndi ɓene mbiya ko Mamoudou Salek ɓene mbiya ko goɗɗo en ganda kono ndeɗo feere wona moƴƴira ko nde bonde ɗo joni sinno wonano mbimi Ranewo Ferlo ko Amadou Dawa ene yaade e mabɓe keeɓi e juuɗe ɓe ganduɗa ko kañ APR naɓe wonɓe toon ɓe yenano ko juuɗe opposition so ñi joni luggoye colli so wonani joni ko cukko meewo kañum hawi yaadi koye Amadou Dawa so tawi yadano e Amadou Dawa joni ko opposition ayano ɓe pertanno mairie ji ɗi wadde mi anda pewjanɗo mawɗo leydi ndeɗo feere kono kadi politique ko cokki ko wiyete ko a yiɗat laapade mbaɗɗa péri ina wawi o sikka ko ɗum ɓurno moƴƴude kono tawama ko ɗum bonande mawde no feewi e kadi mi wawa gonɗinde mawɗo leydi ndi o suɓama o toɗɗoma
hokkuma gollogal hokkuma oto hokkuma hunde fof o wima rewa caggal Samba walla Demba mbiya yawani so tawi parti attiya ɗon en gandat parti o natti wonde ko wiyete ko jomum natti wonde homme d'état han gandi ko homme de la rue natti wade no politique wano nden ni en jii nden taw Senghor hayti Abdou Diouf en PS ne waɗi tendance aya tendance ɓe dendat ɓe keeɓa e woɗɓe ko hakkude mabɓe ƴeeya ko ɓurɗo doole mais so yonti ponde e opposition kamɓe fof ɓe dentat mais sawi hannde jiya yimɓe ɗiɗo dagane par exemple ko yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe e lande o kañen poɗodiri banda e koye men piyodiri nden piggal wonno ko hakkude opposition e pouvoir mais hannde ko fiindira ko fof sa haali joni walade ko wadda ko fof ko APR naɓe kañen piidire mbadde e koye mumen sa haali hannde Sindio Bamamɓe ko noon kala nokku yewtan dokkumi kala no foɗode kamɓe poɗode koye mabɓe sa ƴeewi hannde Kanel ko noon ko maire APR ittata mo wona APR maire APR itta ɗum taw ko kañum ko APR najo kamɓe tan guittata e koye mabɓe ɗum ɗo heewano yiyede banggue politique mi anda ko duñen président Macky Sall mi anda ko nandimo hen mais ɗum ɗo ko bonande nde ganduɗa nde weeɓani safrude kadi ko bonande banggue ngaalu so tawi ko yimɓe ma ɗiɗo fof jahatan coode yimɓe nafanno ko goto tan heddi ɓe ndewa caggal mais ngun ngaalu hannde coodon ga hannde carte ɓe gujje ga hannde ɓe kaaɗe e woodde taw ko militaji APR fonnoɓe wodde kaaɗe e woodde kadi hebde kayitaji mumen ɗum mi anda pewjanɗo mo ɗum kono to banggue politique e nder temedere kala capanɗe jeenayyi yooɗani fewani ko gonga yooɗani fewani to banggue politique payene toɓɓere men deuxiéme nde oɗo saaha in texta ko heewi to banggue jangde caɗele ɓoole grève aji chaque jour woni QSEMS e SAEMS kañumen mbaɗat ɗum SAEMS kañumen mbaɗat ɗum sa yi yontere nde sukaɓe so janggui ñalawma goto balɗe ɗiɗi ko ɗon haaɗata ha oɗo yontere yewtude nde sukaɓe jeehin place de l'Obélisque gam wadde manifesté ha président Macky Sall wawa yiide ɗumen ƴeewa mbetma caɗele mumen ɗe régle kono ɗum ɗon ɓeydi addude ko caɗele saabu en jii dadiɓe jeehin tonere place de l'Obélisque tawoy toon sukaɓe beddiɓe lacrymogène aji ha won hen e mabɓe gañi toon gañanɗe musde nden oɗo saaha e cuuɗi cafrirɗe holko kalanta yimɓe e ɗen caɗele banggue jangde honkama yo gas Sénégal wiya budget mum 40% koye jangde nannete holto naatiri holto yaltiri hol nafoore muɗum ko gonga syndicaliste en ñande fof koye gueddere golle ngoni kono tokarande nen hulɓini ha ɗo ganduɗa ñanden a yi risatol ko élevage ɗi mbaɗini dari gone seppude mbi gurdam mumen nana bona saabu donki jangguinede sa yiiɗi dañde leydi ɓamtotondi a yiiɗi dañde leydi jaaro yeeso a yii leydi teddundi a yii leydi pewndi ko sukaɓe mum jangguine pindine paamne ha gona hunde kono jangde Sénégal heƴani e haydande wotere e jangde Sénégal caɗele mum ala fof ɗo wawi haalede ha sella heddi ko won e jangguinoɓe sa mi waɗino ɗum to gollotomi to won e jangguinoɓe wiyoɓe jiiɗa fektede yaade e ladde hen jangguinoyta toon nde ɗo jangguinte nde ko haalda ko ɗum o foti wadde ɗum ko hunde e caɗele ɗe ganduɗa jangguinoɓe ina mbaɗa salade yaade wonde nokkuji kodi ko abri provisoire caaleje gueɗe goɗɗe nan ɗon ha joni laamu ngu foti ɗum yawtude gueɗe keddiɗe ɗe ko kala ko laamu haalde e jangguinoɓe to banggue damordi kala ko haalda yo sifodira so sifodirama yo waɗe ɗum ko banggue jangguinoɓe e banggue ɓe ganduɗa kañen goni laamu ngu foof sababude tokarnene hannde o dañi caɗele tan ko janggoɓe hande sa yimɓe ne guitta sukaɓe men ne nawa école aji privé wawɓe ɓe ne nawa toon ɓe mbawaɓe jangde sukaɓe men boni ko kaldigal ngal laaɓata e banggueji ɗi foof ɗum ɗo ma en mbatta en yewta taw ko heeride taw ko jangde tan kalten ganden kadi jangguinoɓe kadi kañen koye mumen e janggoɓe kañen koye mbawa haalde hen kono hande kam haya laamu ngu e jangguinoɓeɓe dañi hen caɗele tan ko sukaɓe ɓe ko kalɗa joni ko bongo lacrymogène aji weddede ɗi maw leydi ni ko haali koko gonga e makko kono yonti ko wiyete ko état généraux de l' éducation de la formation sa fof no watte noon yo watte haalde e goonga ande budget naata o jangde o holto fayi kamɓe jangguinoɓe ɓe ganda nde ɓe gondata nde ɓe ƴetta eɓe jangguina nde ɓe mbiyaka ko Dakar tan ɓe jotto yoɓe jaa e ladde he ɓe jangguinana yimɓe he wone mabɓe jaɓata jooɗade e guure men ladde ɗe jaɓata ñallude jaɓata walde won hen enen jilogo mumen won hen enen jeeygu mumen jaɓani jooɗade hay nokku laamu nde saaha ƴetta ha heewa to banggue examen aji ko wayno damorde ronko humde sarɗi muɗum ɗo ko hunde honkande tan yo sella leydi men Sénégal kono ma en gartu hen toɓɓere taw ko ɓurde yaaji gam pamnen ɗum bandiraɓeɓe so ɗum ala ko janggo sukaɓe men gontata human binneɓe
ɓe gonta wayaɓe to banggue jangde sa yi hande kamɓe laaɓiɓe hande ɓe so tawi ɓe pottano e wallede ɓe jangga hande ɓe mbawatan laamade ɓe balla ɓe mbawi laamade jangguinowo noon wona jobdi foti ƴewde jangguinowo foti ko ɗum wona gilli mum e ɓerde muɗum anni mum wona jangguinowo wooda ko muñi ha timma laamu kadi fotani welsinade hande jangguinoɓe ko kamɓe jogui leydi sa ƴeewi hande ko ɓuuri hewde yimɓe men jangguinoɓe jalti Afrique payi leyɗele tubakoɓe sababu hunde wasan toppitade jangde te ko jangde woni gowde ndi président de la république koma jangguina ministre o koma jangguina député ne wawi wasa jangguinede maire ne wawi wasa jangguinede kono kala directeur hande kala fonction ambassadeur e ko nandi hen koma jomum jangguina ndeke soɓe jangguinanoka ɓe mbawata wonde koɓe goni ko ɗum ne wadde soɓe jangguinani ɓesguji men hande ɗi mbawata wonde hay batte janggo te en yakora mawɗo leydi ndi adda ɓoɗoji faabo éleveur ɓeɗo net gam guérevage ɗi nattadane saabu kamɓe erdiɓe en wawi wiyede sukaɓe mabɓe e ko ɓadiɓe hewani ɗo janggude mo jibna mumen ngalaɓe haydara kañumen goni e école aji mo joɓotaki ɗi en jangga donc enen beddombo eranga gam guérevage ɗi no safre ha laaɓetere toɓɓere men wattidi nde ko hande ñalawma hande o CEDEAO en fada tonete leydi Burkina Faso aɗa jogui yakar que sen so délégation CEDEAO e Burkina ɓe seɓe jalti hande e jonde mabɓe nde ma jaam artotonete leydi Burkina Faso e kaldigal kam fof no wawi wonde hen kaldigal nanodede e wasde nanodede fof no wawi wonde mais ñaguiɗen Allah ko yo nanodire ñaguiɗen Allah ko yo famodire kulhuli gonɗen ko fuɗɗi feñde on fuɗɗi weltinde wiide société civil o kañum e hoore muɗum ene jogui hen fayre to banggue Burkina Faso CEDEAO ko gonga ɓe puɗɗima nelde ɓe ganduɗa ko fannankoɓe ko fate konninkagal ɓen ko jeeyi ko kalda ko toɓɓe ɗe kalda ɗe wonko mbawa haalde ko ma dutto ha jetto kalda e mawɓe leyɗele ɓe soɓe kalde mawɓe leyɗele ɓe ɓe gatta ɓe mbawa yettino bandiraɓe kono kam to banggue kaldigal fayre wonde hen tan ko so tawi CEDEAO no haaƴi e junngo Mali ni haaƴi noon juuɗe mabɓe ene wawi waɗa caɗele no feewi ha ko ɗum waɗi yimɓe ne jogui fayre mawde kamɓe koninkoɓe waɗɓe kuddata Burkina ɓe e waɗɓe Mali ɓe e waɗɓe Guinée ɓe foof ɓe goɗɗodani miijoji so tawi ɓe goɗɗodani miijoji ina huula ina wawi addude ha joni saɗede e ko wona ɗum ko ɓe ganduɗa ko kañum goni hunde e mawɓe leyɗele woni président Macky Sall woni mo ganduɗa kañum Alassane Dramane Ouattara e ɓen ɓe wondi mabɓe kamɓe fof soɓe ndendi saago mabɓe kono Mali haaldira ni yo Burkina haalde noon saabu ɗo joni koɓe heediɓe so tawi Mali taƴama to banggue coggu e jeeygu kalis e ya garta Burkina so tawi en ganda salima accirama noon addata ko saɗende wonde kono ko wawi wonde ko foof sa ƴeewi hande o sous région o woni Afrique banggue hirnangue o caɗele gonɗe hende bandiraɓe ɓe e ganduɗa fuɗɗi ƴettude kuddetaji ɓe foof miijo mumen ko jogade gueɗe mumen ɗode gueɗe mumen yaltina laamu fayse mumen ha laaɓa en jii wangoji baɗoji toon ɗi en jii ha tengti e enen ɓe ganduɗa ko fulɓe leydi Mali ndi e leydi Burkina Faso ndi hande ɗo kewal mabɓe ngol wonɗo wangoji gonɗi toon ɗi e musibbaji gonɗi toon ɗi l'an 2013 fay hande fayse honki safude haydara wadde ɓe ganduɗa ko kañum goni hono leydi ris ko wano leydi Sine ɓen foof natɓe hande leydi ris walla ɓe leydi Mali ɓe hollitama wonde jokkunal mabɓe e koninkoɓe leydi Burkina Faso ɗum wadde firti ko so tawi Burkina andi ene wawi ɓaggade hen yalta yaaha ene wawi soɓe mbiya ɓe taƴo ɗum eɓe mbaɗa kuule mabɓe salo Allah noon andi Allah andi enen jakori e oɗo mabɓe hande jonde mabɓe hande jaam yaltotonet e leydi ki Burkina Faso konngol ma battidigol e émission meɗen Ganndo Jaraale hande e konngol battidigol tan no mbinoɗen joni ade ko toɓɓe ɗe kalɗen ha tengte e vote o hande kala ko ɓuuri hewde tribunal ji ɗi ko kamɓe jaade koye mabɓe hande kamɓe jaade koye mabɓe département Kanel hande ko liste Benno Bokk Yakaar e liste Nafoore ko kañen jaati ɗum koko ustata doole landa ɗum koko ustata doole landa way kono opposition ni hande soɓe ceertino tan ɓe kawete so ɓe kawi ko andude alay sago ɓe ndenda e wiide bandiraɓe coggu neɗɗo yo neɗɗo rento soodede nde wonno Allah nde tagi neɗɗo nde matiére ɓuuri moƴƴi waɗi koye neɗɗo so Allah yeeyanno neɗɗo kañum andi prix mum neɗɗo tagani neɗɗo ala matiére wawa wiide ne yeeya neɗɗo anda coggu muɗum ndimagu noon mo gondunoɗa jaadunoɗa nafodirɗa teddodirɗon gila hanki hande soodede fotani wonde hakkude moɗon foɗodiroɓe ɓe kaɓata ɓe luudat ƴeew kala e mabɓe waddunoɓe
ujunande temedere capanɗe jeenayi ɓe fof goto fof noddi goɗɗo o ene jarno ɗum yetta ɗum wiya ɗum an nenen golloɗen militaji haɓɓe ɓe nana jooɗi ɓe kaldata ɓe jaadata ɗum poɗɗen ko rentade jangde no mbiɗen joni ni jangguinoɓe ganda kamɓe koye mabɓe ko maɓe jangguinano ɓe balla ɓe kebla ɓe muñanade ɓe mbawi wonde jangguinoɓe yoɓe balluɓe otoɓe ƴeew koɓe ndeyta laamu he ko yoɓe jogo gilli jangguinde ɓe miijoɓe ɓe jangguinta ɓe ko miñira kon mabɓe ko mbaɗa kon mabɓe nde won ko dinɗa kon mabɓe soɓe goppiɗo ɗon koko jogo bojude laamu ngu ne miijo kono ɗiɗo kalsaji duppeteɗi ne mbaɗe e nokkuji mi wawide wona laawol jangde woni goo gurdam yimɓe saabu ko so wiyama cellal ko gonga mais so neɗɗo janggani wawa wonde cafowo yoɓe mbatten haqqillaji mabɓe ko wadde ko neɗɗo ñaago Afrique banggue hirnangue yo kaldigal jaam wat hakkude CEDEAO e Burkina Faso jaam atta Afrique banggue hirnangue assalamu aleykum warahmatullah rabbi ko oɗon jaam ñagantoɗen leyɗel Afrique kal bandiraɓe sehilaɓe on jarama jeeɓugol émission men Ganndo Jaraale ha gongol lawol inchallah a jarama